Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV on calminama goto foof ɗo woni kala tawama ɗon a salminama e inde kono kadi manama yettore ko wiide won tan no dañirton roɓindu jayideli moon ñande foof oɗo altine hande weltare tan min dañi huccidde e moɗon ko wiide won bisimilla oɗon gonde bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa Anne Amadou Moussa bisimilla ma no journuji ma gardi hande mbani mba Aissata Ndiaye a salmitama kadi no fewi kono noon nona ɗum kay min joni gondumi aɗa andi hitande nan mayde en naati e lewru watanido hitande non tigui eɗen mbiya tan yo Allah hokki en vraiment mataw gollade hen ko moƴƴi amin kadi humnude aadi o surtout kono noon kadi eɗen ñaago wotomo yaadi hen yo Allah hokki en balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ɗum ɗon noon en naati e lewru wattanidu e ko yewti hitande 2019 kono ɗum ko caggal salmitadema e ɗin konnguli ko salminde bandiraɓe kadi e wiide en jewninoɓe no fewi e ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗe eɗen celli eɗen e jaam en garti kadi eɗen ñaaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗe dewkat hen kadi aussi pellital kono ne kadi e cellal gam dusodirde mabɓe e ndeɗo yewtere e ndeɗo yontere kam e yontere fande kono ɗum ko arde e namdal maɗa ina wayno ko hande jandeji meɗen leydi Sénégal Aissata ko gari ko kayne wayno ko toɓɓere wotere hay so tawi goɗɗen teska hen ko noon kam ko alhaali omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna eɗen gandi ko activiste ko noon kadi o fawama junggo e oɗo saaha caggal nde ɓe juɓɓinno seppo e aljuma ɓennuɗo ɗo o kono noon kadi ne tawe hen ko Sénégal naɓɓe foof paadi ha tengti noon to banggue planète football ene paadi ko yetti ko e remise Ballon d'Or France football non tigui elle ko hande inchallah wonata non tigui wadden batta sona arde ko ɓuuri tengtude jayndede ɗi hande Amadou ko les échos udditirta tigui jayde nden ɗon ene wayno ko olel nodda ko noti jayde noon ne wayno yilli ko toon to ganduɗa ko woni palais de la république eɗen gandi omo ganduɗa ko biteɗo Guy Marius Sagna joni o kañum yuɓɓinno toon seppo tawi noon gonɗon seppo koko haɗano ɗum ko préfet de Dakar e on tuma noon o yehino toon kanko yimɓe makko haaɓe jetti e grille palais o ɗum ɗon noon addi tigui hono jiibor hakkude makko e force de l'ordre wonnoɓe toon ɗum ɗon noon oɗo saaha kanko on ɗon Guy Marius Sagna omona e juuɗe o rewra noon ene wayno ko addude filñitere ko noon kadi e fiide walla mbiyen e duñodirde e goto e policier ji gonnuɗe toon kadɗemo nadde oɗo saaha kono tan ɗum ɗon kadi addi jiibor ha toon to assemblée nationale ɓeɓe ganduɗa ɓe ko majorité en ɓe woni tan sarɗiyankoɓe wonduɓe laamu ngu kañumen oɗo saaha yidde mumen tan ko yo fawe kuule ɓeɓe ganduɗa noon ko woɗɓe ɓe kañumen jirani noon ko wayno Moustapha Diakhaté kañum kay oɗo saaha tan jopima laamu ngu konngol mabɓe jaaƴi ne tawe e nder jandi witende les échos La Tribune nden ɗon jayde ko hen tigui arti kono yilli ko toon to assemblée nationale woni suudu sarɗeji leydi meɗen e saaha kay woote budget mo ganduɗa o ko ministre de l'intérieur ɗum ɗon holitama wonde ko jenno jayde wiiɗi ko Guy Marius Sagna joni o kañum tan fecci e hono sarɗiyankoɓe ɓeɓe ganduɗa ɓe ko yaaduɓe laamu ngu kañumen yidde munen tan ene wayno ko yo kuule musɗe pa e makko Déthié Fall kañumne oɗo saaha ne wayno tan jopi ko Ali Nguy Ndiaye omo ganduɗa noon ko woɗɓe waɓe no Moustapha Diakhaté en joni o joppi ko laamu ngu ɗin konnguli jaaƴi ne tawe e nder jandi witende La Tribune Dakar Times jayde nden ɗon ne wayno arti ko e on ɗon fannu kono tan nde waɗi ko namdal ko yewti ko kay joni o e herƴinde walla mbiyen e bonnude ko fate banggue espace sécuritaire tawi noon ko toon to palais de la république ɗum ɗon noon koko yewti e gonɗon seppo jayde nde waɗi ko namdal beele ko welsindari walla ko sabotage mo ganduɗa o kay ko e nder police leydi men Sénégal tawete jayde noon ene wayno waɗi ko photo mo ganduɗa o ko Ali Nguy Ndiaye konnguli jaaƴi e ha joni e pamniɗi ne tawe e nder jayde witende Dakar Times jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde kañum ne wayno wayli ko sawru mbaggu nde ari koye konnguli Oumar Youm jagoɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue mahanteje kam e laabi ko noon kadi e joktude nokkuji jokiɗi holti noon wonde konnguli makko ene wayno TR woni train express régional ne wayno tan ma kay fuɗɗo dogde e lewru avril hitande fande woni 2020 ko noon kadi o suuti konnguli ko yewti alhaali Bouga Zéli sarɗiyanke mo ganduɗa o saaha nana tiifi e wilde hono ko fate banggue gueɗe biteɗe phobie quotidien le quotidien jayne nden ɗon ne wayno article e 3 milliards e halis CFA ko fate banggue gartam ɗam kay hono douane leydi men Sénégal walla mbiyen DGID ne wayno kay joni o heeɓi e nder lewru wattini ɗo ndu saabi noon jayde wi ne wayno DGID oɗo saaha tan ene woni tan e mode fast track kono ɗum ko noon kamɓe directeur des impôts et domaine oɗo saaha tan e wiide jayde ɓe goni ko e boxing day ko yewti ko e agent ji mabɓe
Libération nden jayde ne wayno arti koye alhaali Bougazeli ko noon tan ne wayno ko konngudi goɗɗi biteeɗo Omar Samba mo ganduɗa ko goto e tuumaɓe on ɗon alhaali tawi noon kam ardi mouvement hono jariñ sarew oɗo saaha noon o suuti konngudi toon to Dumba e nder dumbirde wiide makko noon ina wayno oɗo mo ganduɗa ko Bougazeli ina wayno haalninoma ko yewti ko e gueɗe fobier kono kadi haalninoma ene mofti ko tolni e milliard uji kewɗi e haaliss dollar tawi koto banggue fobier ko noon kadi wiide makko kanko mo ganduɗa o ko on ɗon to hono Omar Samba kanko hoore makko ni o ñaaguinoma Bougazeli ne wayno nde hokkatamo walla nde yeyatamo ko yewti koye on ɗon million to banggue joni joni o hono haaliss dollar tawi noon kankone omo rokka ɗum ko tolni e 1 million e haaliss CFA kanko mo ganduɗa ko goɗɗo noon suuti hen konngudi biteɗo Moussa Wedrago holiti wonde kala e saaha ene hewno noddirde Bougazeli tonton député Vox Populi nden ɗon jayde ne wayno arti ko e ɗanle ɗe ndewani lawol caggal nde ɓe jinno yaade toon to dowla Espagne ɗum ɗon noon koko yewti ko e immigration clandestin hono Sénégal naaɓe joyo kañumen mba sipitali munen jooli ko e maaje kaɗɗe toon to dowla Maroc ɗum ɗon noon hollitama wonde inde mabɓe kamɓe joyo ene tawi e nder jani witende Vox Populi tawi hen ɗiɗo kañumen jiidi manam ko famille goto nayoɓe heddiɓe walla mbiyen kamɓe nayoɓe kala ne wayno kamɓe ndendi leegal gotal goɗɗo jeeya ko toon to Touba ngam tengtinde kabaru o kamɓe nayoɓe ɓe jeeya ko leegal bitegal Yeumbeul Le Soleil jayde nen ɗo ne wayno arti ko e ha joni yewtere nde yewtidde e biteɗo hono Christina mo ganduɗa kay kañum woni directrice générale fedde no ganduɗa de ko moftore kopreji windere nde woni FMI Fonds monétaire international holtino wonde Sénégal oɗo saaha tan ina woni e tabal mantinigal to banggue ngaalu coftal balli jayde stade ko ɗon guddirten ko yewti ko e roɓiɗo men jayde jeewoɗo subaka hande ina wayno ko photo Sadio Mané Virgil van Dijk Lionel Messi ɗum ɗon noon koko yewti ko e ko fada ko hande to banggue planète football ko fate banggue remise of the Ballon d'Or France Football eɗen gandi ko hande tigui ɗiɗi lewru nduɗo décembre hokkirte oɗo saaha noon hollitama wonde ɓuuri wonde grand favori ko Lionel Messi ko noonne kadi e omo ganduɗa o komo ƴamdata kala e saaha hono biteɗo Cristiano Ronaldo ko noon kadi Virgil van Dijk oɗo saaha noon so renaki tan jayde no wiiri beele Sadio Mané ko surprise manam ko bettere walla tan mo tawi e dow podium o ko namdal ngal jande ne namdi e oɗo subaka hande gasi hala wicce Raysata Ndiaye namdal ngal Amadou wona tan jayde nde namni kono mbeɗe sikki tan ko namdal ganduɗa nane haqqillaji fof e ɓerde ɗe fof oɗo saaha saabu ɗo joni ko woni Sénégal walla banggue goɗɗo fof ɓe mbiyata ko Ballon d'Or o ɓurno handude hen ko Sadio Mané ko hunde ganduɗa ene metti haalde kono kadi so tawi en daari réalité football ene wawi wiyede Sadio Mané c'est vrai omo jogui ko wiyete kono fartangue manam sens kewɗo pour wawde wadde remporté Ballon d'Or kono kadi ko sens uji ganduɗa ɗi sa daari ene ɗeɓi ustade ene ɗeɓi usnade mo seeɗa eɗen gandi Mané c'est vrai hitande hikka nde o waɗi tabal mawgal kono wonko manqui seeɗa wonko manquirano hande o kene komo waɗa convaincre ɓe ganduɗa ɓe ko jury o ko noonne kadi e entraîneur uji ɗi e capitaine uji wotoɓe kamɓe e woɓɓe ganduɗa ɓe ina gandi on fannu c'est vrai no mbimi ni ko wawi wonde fof kam ko nadde histoire kono vraiment eɗen ɗaminno nde hitande mo won Afrique najo ɗiɗaɓo keɓɗo ko yiti ko e Ballon d'Or France Football kono sa renaki on ɗon sens ne ɗeɓi fooje seeɗa saabu oɗo mo ganduɗa ko monstre woni Lionel Messi sa daari ɗe balɗe battidiɗe ene wayno jayandeji kewɗi ɗi ganduɗa ɗen liggodiri e France Football ene wayno kaali mbi wonde ko kanko jogorɗo ƴettude Ballon d'Or o kono nonne kadi hanki o holliri saabu sa daari hanki omo ganduɗa ko Lionel Messi mbadi gondi déjà o fembima suhundu manam waɗi coiffé kono nonne kadi o fembi waare nde o ɗeɓi yodde dal firtan hande vraiment kanko jogori suude 6e makko Ballon d'Or namdal ngal woni kono jayande wiiri ni beele Mané ma taw e podium o ɗon noon kam so tawi o tawa koye podium ne wawi wiyede ko scandale mawɗo e football windere nde ha tengti e omo ganduɗa ko France Football hayso tawi omo ganduɗa ko Diomansy Camara holliti wonde Sadio Mané ne wawi tawede tolno joyyi te ɗum ɗon welanimo kanko international sénégalais o saabu so ɗum woodi ene wayno vraiment ko scandale mawɗo Mané ne foti tawede e podium o noon tigui Amadou ko ɗon walla mbiyen ɗon tan banggal coftal balli uddata roɓindu jaydele ɗi guddi tan banggal gongal
woni gueɗe rendo walla mbiyen fait divers hande Amadou gueɗe rendo non yeehi koye leɗɗe ganduɗa ina yeeya ko wayno pharmacie ji ɗeɗon leɗɗe noon ganda hutorte ko gam neɗɗo wawa safrade ina ƴewtinda toon to diwan mo France walla leydi mo France won leɗɗe ganda ina kaɗa toon nden leɗɗe kaɗade toon fof noon ƴewtindama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal nani yeeye ɗo ɗum ɗon noon holko saabi ɗum walla beele ko enquête woni ko waɗaka walla tan ko no natirta ni walla ko holko saabi ɗeɗon ledde haɗa France woppa ina yeeye ɗo Amadou ina hawni seeɗa sabu ko leɗɗe ganduɗa hande ko wayno simecta ene leɗɗe goɗɗe hande ɓe mbi toon koko haɗa toon te ɗo e nder leydi meɗen sa naate pharmacie ji ma taw ɗum toon te sa yiiɗi sodde ɗum kadi ma sod ina hamni ina kadi hulɓini ina hulɓini effectivement parce que hulɓini parce que sa yi laamu leydi France ɓami pellital pour hadde yoga e leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko cafroje haade ɗum yeeye toon firti ko ene jogui danger mawɗo waɗa représenté e nder hono celal ɓalli yimɓeɓe oɗo information holliri wonde ko won neɗɗo goto keɓnoɗo wasde fitandu mum caggal nde o waɗi utilisé manam ɗeɗo leɗɗe donc noon ɓen ɗon ɓami pellital pour rende celal ɓalli ɓe hono ɓesguji mumen te ɗum noon fof e wade noon ene jokki addere ga e Sénégal min meeɗini wiide Sénégal walla mbiyen Afrique nde wayno ɗiɓe waade comme no poubelle leyɗele mbaɗe no France mbaɗe no Angleterre mbaɗe no Espagne kala ko ganduɗa haɗa toon tan ɓitte ha muusa adde ga ɗum hay sowona banggue leɗɗe ɗe eɗen gandi won kurjuraji kewɗi ene hande gadde ɗo sa daari contenaire uji meɗen garoy ɗo hen saahaji tawata hen ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe vraiment ala sens kono noon wannoon toon koko werla walla nan jogori werlede jomumen mobba ha tiiɗa gaddana men ɗo keeɓa hen kalisaji kono noon kam ɗum ɗon kadi jiidani e gueɗe celal parce que médicament ji normalement so tawi haɗama e leydi gotiri foti haɗede ko leyɗele ɗe foof ɗum ɗon noon ko laamu ngu foti ittude hen pellitte saabu celal ɓalli yimɓe ngal ɗum ɗon ɓuuri jojjude par rapport e copraji ɗe noon tigui Amadou eɗen ne waɗi saaha mo ganduɗa yette kitale ɓennuɗe ne waɗi ñamde ganda ko kañum sukaɓe ñamanno ne hewno e marché o e pharmacie ji kono nde haɗa toon to diwan mo France tan ɗo automatiquement koko waɗa retiré pharmacie ji fo kañum ne yaltina ha laaɓi mataw tan kadi so kabaru o yettima ɗo foti yettade ɗo maɓe mbaɗir noon ɗeɗo leɗɗe ganduɗa haɗama banggue goɗɗo ma haɗe ɗo e leydi meɗen Sénégal holko saabi haɗa to woppa ene yeeye ɗo ɗum ɗon ne ko namdal saabu toon heeɓi warde hen yimɓe kono kadi e banggal ko wayno addude allergie en ɗum ɗon kadi ina ƴewtinda hen ina adda caɗele e banggal kadi so neɗɗo o ƴetti ɗeɗo leɗɗe ɗum ɗon noon mataw ko ƴewtinda toon ko suwa taw ƴewtindede ɗo ɗum ɗon foof ko namdal ganduɗa Amadou ina jiiɓa hoore seeɗa saabu leɗɗe kam ko ganduɗa koko waɗira pour safaro ina foti yete ƴewtede ha ganduɗa hutortoɓe ɗum ɓe ma keeb hen ko tagui ɗum ƴettude kalis mumen soodoy ko woni oɗon safaro e cellal kono so tawi leɗɗe jeehi kadi hani yiiɗa addude kadi caɗele e ɓandu neɗɗo o kadi walla ha adda wara neɗɗo o te ina ƴewtinde ɗo seeɗa ɗum ɗon ne ina hamni Amadou wonata ko faalo pulaar mbiyata ko wonata ko safaro wontata ñaw walla dogi bone ene safaro gasi jomum koko yiiɗi safrade kono noon so tawi waɗi utilisé ɗenɗon leɗɗe jogo hen kadi hono caɗele goɗɗe to banggue rafi cadal muɗum donc noon ina moƴƴi tan joni o no mbiɗa ni ene gasa tawi information kam guila vendredi nanɗo dogga guila aljuma ene gasa laamu guttini pellittima ƴetta hen e on tuma noon beete yimɓeɓe ne mbawa hisde saabu eɗen gandi koye Sénégal gonde eɗen jiiɗi ko weeɓi eɗen jiiɗi ha tengti ko newi kala e saaha yimɓeɓe kewani sodde ko tiiɗi ƴewat tan koko newi ko e on saaha jara ganda exactement holɗum waɗat ɗum banggue goɗɗo holko wawata vraiment joni o ene wayno addani ɗum ko yewti ko e gueɗe ɗen ɗon donc ɗum noon kadi ko hunde fonde wattede hakkille noon tigui Amadou Allah jarama bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ononne on jarnama no feewi ko wiide on tan tottude on aadi saaha goɗɗo e kadi Amadou salminde serenɓe amen foof kala ɗo ɓe goni kala e nder leydi ndi caggal leydi ɗo ɓe goni kala min calminiɓe min juurimaɓe amin kadi jiiɗa jiilo e mabɓe duwawuji gam tan no liggey o e no galle o yariri yeeso ko Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anne Ndeye Fatou Massaly henno e banggal caméra o aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi